Aala ɓurɗo e hittude waawugol e dewgal on. Musidɓe, mi sennditanay en mo e o video ɗo. On salminaama, on tolnaama, ko ɓiɗɗo mon, miñan mon, Mariama Siri Ba, hewti hannde kadi ɓannginangol en ngaluuji ñeeñalji woowuɗi ɗin. Musidɓe, si ɗon faalaa walliteede, ɗowteede ka dewgal mon, si ko formation on rewɗon e mum, si ko walliteede onon tun min tun, numéro on no yeeso mon. Ta on accu hakkunde ɗiɗo ɗiɗi laawoo on. On aala mo haanuɗen ekkitagol, ko hombo? Ko waawugol jentagol. Waawugol jentagol no tawaa e aalaaji ɓurɗi tiiɗude e fee naɓidal. Ɓay ko si a waawii jentagol, waawaa faamugol wondiɗɗo maa on ko woni e wi'ude kon. Miɗo yiɗi non wota gooto nattir e oya, mo bee yo artir e hoore mum. Ndarten ka wondigal men, hakkunde men e ɓeyngu men e moodi men, e hara hiɗen waawude jentagol mo jentande yeɗɗunde. Aranun ɗun ko honno jentortee? Ko ombugol hunduko mun kon haa mo wonɗaa yewtude on gayna ko yewtata kon. Ɗiɗaɓun ɗun, a firantaa hoore maa ko faalaɗaa kon. A etoto faamaa mo wonɗaa yewtidugol on e mun ko faalaa yaa faamu kon. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, en naatay e firtangol hoore men. Ko ɗun ɗoo faalaɗaa wi'ude. Ko ko accuɗaa kon min mi nani. Si a yi'ii a wowlii ɗun ɗoo, ko ɗun ɗoo accuɗaa. Ta en naatu e ɗun ɗon. Hay si tawii non ko ko miijiɗen kon neɗɗanke on wowli, acciten mo kanko tigiri o yewtoo en ko o faalaa en yewtude kon. En firantaa hoore men. Si en waawi ombugol hunduko kon jentoo, ɗiɗaɓun ɗun en waɗay lannditagol yewtuɗo en on e hara ko ko ɗun ɗoo o yewti en, ko faamuɗen kon tigiri ko ɗun o faalaa wi'ugol. Si en heɓii ɗii laawi ɗoo ɗiɗi, haray en fokkiti. No heddii wonno piiji goo, kono ɓayru video on juutay, hiɗon waawi winndaade e formationji ɗin, maa ƴetton coaching privé, hekkitoɗon. Tentini non enen ɓee sonnaaɓe, en waawataa jentagol. Ekkitoɗen jentagol, heɓa no faamiren jamaaɓe wonduɗen ɓen e mu'un. Ekkitoɗen anngal jaɓitugol haala e junngo wonɗo e yewtude. Ɗun hino tawaa toode e teddungal. No tamƴini video on wallitoto on, haray on salminaama. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.